Giba fuɗɗinogi mo ɗo yaltini, o waɗi combien d'album? E oɗo wonay neuvième. O mo wonɗon yaltini. Kono mi jaɓaari ari yeetaade yimɓe ɓen ko album, ko wi ko concert, ko ɗum hay windiɗa. D'accord. Ko haalano ngin no yimɓe ɓen ko album? Non, c'est pas la peine. Ñande o, ñande wolangol ɓe ni. Andi hitaande o, mi, chaque 1er janvier mi waɗa spectacle. Ok. Bon, wonde mi diwa mi waɗa album. Wonde mi waɗa ɗum. Mais e ngal jama on obligé la yo mi yimito wano o sanakuyagal. Mi yimitike fii mawɓe ɓen heɗinoke. Goreɓe Seeku Tuure ɓen heɗike. Jooni noon ɓiɓɓe amen ɓen onon hiɗon heɗaade ɗum ɗo. Oui, c'est clair. Déjà menen ni meɗen heɗitaade kadi ko feƴƴunoo ko, on addanii men kadi façon ngo. Façon ngo. Est-ce que ɗo waawi waɗande on a cappella ɗon sanakuyagal o, son mo sakkiti ɗon yaltinde? Ɗum ko golle an ɗen non. Wallite en ɗo. E Allah. Iyo, nanu haala, nanu. Eya. Yette Jallo bona, yettaaɓe Jallo bona ka. Jama Gine on bona, jama Gine bona few. Si goonga foti e ngo fella ɓe hulata haalugol goonga. Seydi Bari bona, yettaaɓe Jallo bona, yettaaɓe Soɓen bona, yettaaɓe Kante bona, e Dumbuya en bona, yettaaɓe Kuyate bona ka. On wacci ɗo yettaaɓe, on acci men e yette baɓe ɓen, on yoɓay ɗum ɗo. Min ko wonɗe yiidande, ko parce que haaju anno e mu'um. Si wonaa ɗum, hiɗon anndi ko honɗum wondi en. On waawi diwde yette baɓe ɓen, on yoɓay ɗum ɗo. Mi jeejiima. Yettaaɓe ba, ba, ba ka suudu, ba ka yaasi, ba ka dambuɗe aljanna. Seydi Ba bona, yettaaɓe ba ɓen bona ka. Ko fes. Yette ba en ko welirini, yette ba en ko muññiiɓe. Fes. On jaaraama ɗo mbaalaɗi o rattrapike ɗum na ella ɗum. On projet mon ɗon kono tuma yaltinɗon mo? Ko le 1er janvier, Salimatu goɗɗo no konka. Naam. Ok. O sanakuyagal mo yaltinɗon ɗo, ko honde tuma yaltinɗon mo? E o sanakuyagal ɗo? O sakkitoro ɗo mo remix ɗo, o anndi o. Oɗo ko hecciyanki yalti. Ok. Oɗo noon ka o yalti ɗum, e mo mari doole. Ouais. Parce que ɓiɓɓe am barkinaaɓe ɓen fof partage. Ok. Ɓiɓɓe am hooloraaɓe ɓe yiɗuɓe lam ɓen fof partage mo. Ok. Woɓɓe kadi no ila wona noon min ko mi heɓi kon, goɗɗum no Sénégal, goɗɗum no France, goɗɗum no Abidjan, goɗɗum no Conakry. Ɓiɓɓe ɓen no ɗuuɗi. Kono woni re. Wallahi. On sanakuyagal ɗon noon ko yimɓe ɓen puusi on yo remix mo ka, on anni ko remixugol mo. Hari ɗon anni no remixugol mo avant ko yimɓe ɓen jokkude on ka? Non, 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 min hari miɗo inna. Ɓay hoore nden no heewi. Ko mi, Allah no waɗi mi compose. Oui. Mi haɓɓiti, mi adday goɗɗum, ay mi addino haa seeɗa, yimɓe ɓe yiɗi ɗum. Mi addi ɓadum ɓadum o, mi addi Fuuta no weli, mi addi piiji ɗin fuu. Kono ɓe inni sanakuyagal on no moƴƴi parce que findintinay denɗirayaagal ngal. Ko non woni de. Anndi ko ko wiyetee denɗirayaagal, buy yejjiti, ko ko wiyetee sanakuyagal, buy yejjiti. Buy yejjiti, oui. Anndi miɗo mari maccuɓe maninkaaɓe, ɓe mi yiɗi tappugol hoore mum. Naam. So mi tappi hoore maɓɓe, ɓe yejjitay ko mi sanaku maɓɓe. Awa, gasile. Ɓe ñaama, mi okkora ɓe kadi jaabere, ɓe ñaama. Ɓe ñaama. Donc, non woni, d'accord. Jooni yewten fii projet mon on le 1er janvier. Le 1er janvier, miɗo waɗde fijindaaru moolanaandu. Naam. Ka wiyetee Maria Dor Palace ɗo. Hari noon min neeɓi waɗde hiirde, min neeɓi waɗde fijindaaru, kono hikka kadi miɗo waɗude. Ok. E dow bawgal Allah. Haray ko teddungal jama on fof, teddungal onon journaliste fof, Naam. teddungal artiste ɓe ɗimmooɓe am ɓen, goreeɓe am ɓen, miñiraaɓe am ɓen, kottiraaɓe am ɓen, e jaajiraaɓe am ɓen, haa hewti e ɓiɓɓe amen ɓen, ko teddungal maɓɓe. Miɗo weltanii ɓe kadi. Parce que ɓe gollude moƴƴa, honɗum noon ɓe woni gollude? Partage go, si mi partage goɗɗum ɗo, mi yahi ɓe partage. Hiɓe décidi kadi hay gooto adotaako ɓe. Ɓe fof ɓe inni ɓe yahay. E anndi meɗen mari association wiyee Inam. Bon, on no jogii doole moolanaɗo. Mo kala no wiide toon ko mi vice-président. E ko ɗum ɓe wii ka ko on ɗum. Ɓe yi'u ɗum ka ko onon woni vice-président. Ko kamɓe waɗi. Ɗon anni e hoore. Won mi anni o to ko ɓe obligé la o, il faut mi waɗa. Parce que mi faalano ka poste on few. Kono ɓe wi ko ɗon wonata. Ko fiya ɗum ari on faalano ka poste? Non, yangi kin no ɗuuɗi. A ɗanota ko min. Si goɗɗo ɗon woni mawɗo nder suudu ɗon anndi ko noon tun wonirta, ko ma o jonnite teddungal ngal. Ah, mi jaɓi. Awa, jaɓire noon. Awa. Jaɓire noon parce que ko makko ba jonnite teddungal. Alhamdulillah. D'accord, ko honɗum yimɓe ɓen wawata on habborde nde ñande le 1er janvier? E biyeeji ɗi yalti taw. Naam. Biyeeji ɗin yo ɓe soodu ɗi. Ok. O wonnaɓe noon prix o? Prix on no toon 100 000. No toon 100, no toon 200 000. Fayde ko ɗon hatti en, no toon 350 000. Ko VIP? Super VIP, VIP, kono noon 350 000 on woɗɗike hen. Ok. Donc ɗum ɗo marsi moƴƴa? Ah, je pense ɗum ɗon koko woɗɗino. D'accord. Haray ɗo ko ɓuri men mapinde ko fii 200 000 on e 100 000. E 100 000. Kono yimɓe ɓe wonɓe noddude ɓen kadi no ɗuuɗi. Yon ɗewiide addene men biyeeji ɗin, anndi ɓe yeeyay ɗi, ɓe naɓane haa ka suudu ma. D'accord. Ɓe naata, ɓe jonna ma ɗi, ɓe jonna ma kadi kaydu wonde ma ko kamɓe yeeyi ma. Ok. Donc, mono faala ɗo ni, sino faala. Donc, mono faala ɗo ni, sino faala nodday, ɓe naɓana on tigi biye on han ka suudu. Siɗa faala ɓe, an iɗa faala biye 10, min ƴettay ɗo motooru ndun, min naɓana haa ka suudu. Anndi min ni men, min kadi miɗo tawa. Ɗon tawa, oui. Ko noon woniri. Jooni noon ko numéro hombo yimɓe ɓe waawata noddugol haa henndo, fii no soodira ɗi mbiyeeji? Premier numéro on ko 621 10 32 15. D'accord. On ɗon ɓe waawi noddirde mo. Ɓe waawi kadi noddude 627 45 50 34. D'accord. Oui. Donc, kala faalaaɗo soodugol billet fii yawgol avant jour on. Voilà, fii yawgol ka concert Tonton Paty Molokoy. Ɗum noon ko le 1er janvier ka hôtel Maria Dorare. Tout le monde est invité pour venir revivre, voilà, parce que ko noon mi haalirta. Chaque fois goga ko ɓenni kon ɓe waɗay événement, mais ngal ɗo kadi ɓe addanay on ko weli. Anndi ko weli, on woowi yiwde ko weli, ɗum ɗo noon koko ɓuri e welde kadi ɓuro toon. E tawde toon nde ñande haray fof yo wakkilo ya sooda billet on, ticketji ɗin fii no o waawira assistugol concert Tonton Paty Molokoy.